yowa taw heɓi wakkatiyel seɗɗa, heɓi wakkatiyel siwtugo ɓe jonata ɗum break ko ma walla récréation, taw wa'iti ha dow tawi climat ɗo woɗi, nange ɗo fetti, taw wi kadi waɗa vidéo wolwa dow ngendam himɓeji bana amin, himɓeji ɓe jonata biologiste moléculaire ko ma walla molecular biologist. Jammo jaman kadi ɗume on min gaɗata to min ɗo jotta min ɗo huwa hunde ɗo no ɓe jonta frontiére médecine, min ɗon ha frontiére médecine. Ko min nufi kam médecine no andirama jotta ɗo sanja, foti ɗuɗɗum nder meɗen anda médecine no andirama no huwirte no ɗo sanje jotta. Ko wowanoma kam to hoore ma nawi a yahi dofta hoore ma nawi ɓe hokka ma kini lekki hoore, to hoore debbo ma nawi ɓe hokka ɗum kini lekki hoore, to hoore banda nawi ɓe hokka ɗum kini lekki hoore, kini may fu ɗum gotel. To ɓe larata foti bo probléme ji non bo wona fere amma kini may fu gotel. To joni koma walla cancer, andi nyawdugo cancer, to goɗɗo hefti cancer no mari cancer ɗo se ɓe sekama tan ɓe ta'a ɗum ɓe itta, to wodi ko lutti bo ɓe rufe kimo koma walla ɓe waɗe radiothérapie. To jotta minin compagnie je min woni ɗo ha ton ɗo ɗum entreprise on wato may ɗo wonga nder ha frontiére médecine, nga ɗo utilisa nawni himɓeji amin na min feere am tan ɗo siwti ha ɗo ni, himɓeji fu ɗo wara kadi ɗo wara ha min siwta ha dow balcony ɗo, ngam majum may waɗi actually mi wolwaya dow vidéo may ɗo, ngam on yiɗo volume ɗo heewi ha ɗo ni, ɗo musique on himɓeji ɗo rufa ɗo jooɗi, hunde may ɗo jooɗi ba nokkure may ɗo jooɗi bana bar on, kanjum on mi hosi vidéo ɓawo to miɗo waɗa voice over. To miɗon no wiya jotta entreprise je min huwata ɗo minin on ɗo habda, min ɗo jooɗi ha frontiére ha médecine je kesum be médecine kinga. To jotta kuugal amin ɗo jotta himɓeji ha ɗo ni ɗo to yahi dofta, foti goɗɗo to yahi dofta ɓe tawi ɓe waɗi ɗum, ɓe heɓi ɓe wi ɗo mari cancer, fodde ko ha nyawde ha ɓe nyawda ɗum nyawdigu no cancer nyawdete, se goɗɗo may ɗo kadi ɓe yerba mo, o yerba ɓe hokka mo, ɓe yerba mo her amin. Minin himɓe moléculaire en, molécule ɗo na mi anda no ɓe jonta ɗum be fulfulde, mi tammi ɗum darra ma ɗum arabre on tan fulɓe hosi, donc hunde on wonde nder kuje ɓurɗe famɗugo nder ɓandu ma. Molécule ɗo kañum ma on formata waɗa organe ɗo bana no wiyata hengre ɗo ɗum organe on. To toɓɓere hengre may ɗo kañum ma ɓe jonta ɗum molécule. To minin to goɗɗo cancer nangi ɗum, to goɗɗo no mari hunde ɗo, to ɗo mari no wawi ɗo, yahi dofta laara ɗum ɗo, tata fuɗɗa nyawdego, sey to yerbini amin hunde biopsie mako, o yerbina amin wato may ɗo petel nder biopsie mako, ko walla DNA ko walla iyam mako, min waɗa analyse, min ɗafta ɗum nder laboratoire, to min hefti kadi min hokka mo, min wi'a mo nda ɗo on foti nyawde, min wi'a docteur mako to a nyawdan mo ɗo nyawdir mo ni, na hokka mo kinindi je o wowino hokkugo ko walla ta'ano ta'i ɗo. Donc goɗɗo ɗo nyawde hunde ɗo based on hunde ɗo no wiyata ɗo DNA mako ko walla gene mako. Donc jotta kanjum may ɗo nandi non ka kujeji je wiyata médecine je famille, ko walla on andi jotta wodi médecine may nde ɓuri sembe ɗo, kala famille fu ɗo mari docteur muɗum personnel, docteur may janngata nyawuji gonɗi nder famille muɗum, ɓawo may kadi docteur may wata hakkilo heɓa fadda nyawuji ko tammi warugo. To banni on jotta himɓeji bana entreprise amin ɗo bo, entreprise amin ɗo min ɗo nyawda goɗɗo base hunde ɗo, min ɗo yaaɓi dow DNA, dow kujeji komin yi ha nder DNA ma ɓe komin yi ha nder molécule ji ɓandu maɗa, kanjum on nyawdigu ma yaaɓete dow ton. Donc to ɓe yerbini amin waɗi analyse min timmin ɗo kadi
minin bo min yerbina docteur ma kadi nda suggestion ji je min waɗintamo nda ko a foti a ñawdire. To ɗo on herɗo ni ma on dofta médecine ɗo ya jotta duuɓi 15 garoji ɗo wartan yo irim no ñawdigu no e ñawdirta ɗo ka futanmi dofta no hôpitaux ji no ñawdirta ka futanmi sanjugo. To joni kadi taw ɗo yirla camera heɓa mi holla mon kadi noyi dow gurel Chicago wayi ɗo min ɗon ha nder sakka wuro. Kanjuma kadi climat kam ɗo woɗi irim climat ji banni ɗo saɗi heɓego. To hakkilai nder nduɓu fu a heɓa lebbi 3 4 banni on tan a heɓata climat a foti a joɗa yasi nange ɗo faɗɗi kuje fu ɗo weli. Yowwa to ɗo on kadi kuuɗeji amin minin haɗo ni ɗo nasta huwa nder lab to a somi ɗo aɗo mari ko 1 heure ko 30 minutes a wa'ita ha dow a wara a siwta to sakko ma a foti a wara waɗa kuugal feere kuugal je kuuɗeji je winda a foti a wara winda ha ɗon e may ɗo banni ma min ɗon gaɗa. To komi wiyanno kam haala hôpitaux ji kam tan mi sanjugo ko mojo fu tan mi ñawdirego be ñawdigu muɗum tan mi yaaɓugo dow ɓandu muɗum na ñawdigu maɗa tan mi yaaɓugo dow woɓɓe irin bana kujeji ayi doftaji men ɗo fu ɗiɗo jooɗi bana généraliste ji on irin bana goɗɗo yaha banni ɓe wiya ɓe larata ɓe lincititta ko woni nder ɓandu mako tan ɓe rufa mo lekki ɗo ma généraliste ko on. Joni kam se yimɓeji se an may on to wodi ko a mari may ɗo an may ɓe laara bo nder famille maɗa fuɗɗurgo kam kala famille fu se wato may ɗo himɓe tammi hosugo kala famille fu se himɓeji laara DNA muɗum janga DNA muɗum docteur maɗa to aɗo mari docteur personnel ɗo docteur ma janga salteji ko walla ñawuji nder famille DNA muɗum hollan ɗum ñawuji gonɗi nder famille muɗum ɗi wona nder suudu docteur moɗon heɓa to a lorti heɓa to hunde feere waɗima docteur ma anda kadi koma walla base hunde ɗo o yaaɓa dow DNA ɗo anda woodi ñawuji goɗɗi foti heɓe heɓa o fadda ñawuji goɗɗi may to o gotel. Ɗiɗaɓum bo yo to a tokkitini ɗo to a tokkiti to bara jotta to DNA ma ɗo to aɗo naywa ɗo ɓeɗo laara ha dow hunde ɗo DNA ñaw je ɓe hoosino yaake a dañama ɗo ɓe laara ɗume sanjigu waɗi ɗume sanji ha nder ɓandu maɗa to kanjum on jogugo no ɓe wiyata ɗo marugo docteur personnel ɗo boɗɗum. Yowwa ayi to a wala docteur personnel ɗo ɓurna nder meɗon fu ɗo yaha tan découvra par hasard banni découvra hunde waɗi ɗum to a découvri par hasard hunde waɗi ma ɗo wato ma ɗo a tawa ɓurna fu bana heftoɓe cancer ɓurna fu a tawa wato hunde may ɗo nde faɓɓi nder ɓandu ma faɓɓugo mare nder ɓandu ma ɗo waɗa yo kadi ñawdugo hunde may ɗo saɗa ha wuro sembe. Amma to a yehi daga kesum to a yehi daga dañama docteur en hoosi noyi DNA ma waɗi ayi yaaki may ɗo jooɗi bana kesum to aɗo mawna tum aɗo yilla docteur ma oɗo hoosa oɗo compara oɗo waɗa o hoosa ɗum o fonda be je yaake a dañama ɗo yaake DNA ma ɓurno woɗugo ɓeɗo laara kadi to woodi ko usti to woodi ko ɗo ɓesda fu ɓeɗo laara to ɓe laara kadi ya to may ɗo ɓe yaaɓa to ko ɓe yima ɗo ɓe hokkama hunde feere ɓe wiyama to a waɗan hunde feere ta a hoosan lekki feere to a waɗa ni nano ma sam be DNA ma ɗo jangugo DNA ma ɗo ɓe hiritat ɓe yeccete fu wakkati foti wakkati nde a latata bo goti no ɓe wiyata maynete ngam ɓe kujeji may pat ɗo windama ha nder DNA maɗa. Yowwa donc ɗo on kadi ñawdigu kesum go wara go himɓeji ɗo yahana jotta to kanjum on minin entreprise amin ɗo gaɗon ha frontiére ko ha hakkude médecine kiɗɗum e médecine kesum kanjum on min gaɗata to on laari derke'en min huɗata bo on yi ko mojo fu ɗo wara siwta himɓeji pat somi so wara siwta tan huwa banni ɗo woɓɓe feere 10 heures ji tan himɓe feere 12 heures banni on to a huwi ɗo se a wurta yasi a heɓa nange bo vitamine D
nangue hokkete vitamine D, kanjum ɗo hokkete kadi wato maɗo a heɓa énergie seɗɗa. Kanjum min ɗo gaɗa to hami yara mon ha nokkure feere bo, jotta kam mi lorti min ɗo ɗenka ndiyam pamaram seɗɗa. Yauwa ɗo bo ƴakka yimɓe ƴakkoɓe kusel ha ɗo ɓe gaɗata barbecue maɓɓe, wula kusel ƴakka, lara télévision. Hunde may ɗo jooɗi semi bar ɗo jooɗi, wato reta ɗo nanditi bana irin bana kujeji bana babal barji ɗo. Jotta bo hala kujeji environnement bo leɗɗe ɗo awe daga ha dow cuuɗi ɗo may ɗo hokka hendu naturel. Yauwa kadi mi tammini hande kam on jii kadi no min gontiri her ɗo ni. Yauwa to ɗo kam jotta kam jaɓɓitimo kadi seto mi heɓi wakkati hande feere to mi jooɗi ha ɗo ni kadi min gaɗa video wolwa dow ko doggata ha nder duniyaru meɗen may ɗo. Yauwa hande bo ɗo mi wattanimo kadi siwte jam.